Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bandiraɓe kufnama on keɗanama haykuji ɗuɗɗi duniya be allahira. Mo moɗon bi'eteɗo Abdulkadir Abubakar inchallah mi wartani be video kesol dow WhatsApp. Dow WhatsApp videoji min no tokkitini jippago videoji dow ko larani WhatsApp ɗuɗɗi sosai. Hande kon kolata nder WhatsApp en kollan en authentication hedi WhatsApp. Woɓɓe fere ɗo andi woɓɓe fere anda. Ɗum hunde on waɗande nde faɓɓande ɓuray lebbi ɗiɗi ko yago tati na ko nayi. Lebbi tati yago nayi nyankam ko nde wangiri ha hedi WhatsApp. Ngam majum mi wi'ati mi holla on no ngara kon maɓɓitira chain hedi WhatsApp warta mara abonnement hedi chain hedi WhatsApp. Heɓa wala way maɓɓita group mere group mil yimɓe to cikin milni hewi to cikin milni hewi ɗo. Ita kam wartan hedi chain on a huwata kala ko a huwata pat inchallah. Aran mani to a nasti nder WhatsApp maɗa bana ni to a nasti nder WhatsApp maɗa bana ni a yi'an ha ɗo no nda chat ɗo bo update ɗo bo community ɗo bo call. To sai a wara a nasta ha ɗo ha update ɗo ha babal stati ɗo. To a nasti ha babal stati a tawan ɗo en loro ha WhatsApp meɗen jangota ha gal ɗo ɓuranan en hoyugo. Ta nasti nda chat nda call nda stati update ta nasti a update a yi'an ɗon bana ni nda ɗo ɗon ɗum chain meɗen je fasaha TV for YouTube. To foti mi accanan on ha les video ɗo lien chain majum kala goto on fu wallita min o abona ha ton. Mi hollan on no ngarata on abona fu to maɓɓiti chain moɗon. To a yi'an nda ɗo fu chain ɗo pat chain ji sai a wara a yi'a haɗo ngam hollugo ma chain ji majum daɗi ɗo. Ɗo pat ɗum chain ji on. Chain ji on je mari abonnement ɗuɗɗum sosai kanjum on a yi'ata bana ni ɗo. To chain maɗa wala abonnement ɗuɗai ni a yi'ata chain maɗa haɗo sai da yerɓana goɗɗo lien o nasta. To ha dow haɗo a yi'an nda plus ɗo ha plus ɗo haton a warata iya ta plus ɗo ni sai a wara iya create channel je dow ɗo. Ta create channel sai a wara iya continue haɗo. Ta continue haɗo ni to waddante bana ayi waddani ma ɗo sai haɗo babal windugo inde channel maɗa inde jari wona ha channel maɗa e ngara alal misali bana fasaha ko bo ngara inde fere nyanka abetek nda ngari abetek bana ni. To haɗo pellel hotata fotoji ena to hunde ɗon haɗa en koca fotoji te alal misali nda mi hosi fotoji ɗo mi je'ina ha ton. To an bo jena fotoji a yiɗi fu haɗɗo a hosa a winda bayani channel maɗa ko tokkoto waddugo haɗɗo ɗo a winda ko fottani maɗa en ngaɗani an kam ngam ta video meɗen cuuta sai wara iya a create channel ɗo ha mi i ɗo a i ni sai waɗante bana ni ɓawo to waɗi bani timmini to shikenan nda create channel maɗa ɗo chain meɗen je en create go no on yi. To ni warata nayi en ngala goɗɗo ko goto 0 followers wala yimɓe samatto abonnement ko. To ni watta herɓana yimɓe mi jaɓe abona alal misali en ko a nda haɗo sharing ta hori sai wara partage ni na yetti ha pellel partage go ni sai a tefa numéroji a yiɗi heɓango en ɗaɓɓita ha mi yerɓana ɗo ɗo. To en yerɓi bana ni en yerwanten ma bana ni ɗo sai a hoca a wara iya haɗɗo ta haɗɗo ni to shikenan a yerɓani goɗɗo to ngara en ndara nda lien majum to en yerɓani maɗa warante ha téléphone maɗa bana ni sai wara iya ha dow bindi bule ɗo to a dow bindi bule man ɗo ni waddante bana a yi banni ɗo. To kam fu a nasti non mai a abonai sai wara iya ha dow haɗo followers to a ha dow haɗo ni to shikenan a aboni sai a wara a mema haɗo to shikenan a aboni a yi nda a yi goɗɗo goto nasti en loro ha WhatsApp men je ngayago. To en lorake ni ngari nasti ha je en create man ɗo ni a yanda en go 0 go warti en haton ngenda ɗo en goɗɗo goto aboni ha chain majum ala wigo a yiɗa ɓesdan goɗɗo waran admin bo nda haɗo a warata wara ta ni sai a yerɓana goɗɗo mo giɗɗa go admin go ta yerɓani mo nastini shikenan o woni admin ha groupe majum. Ta yiɗi e fasbugo chain man bo nda haɗo delete channel ni ta waɗi ni a effacé haɗo sai a waɗa numéro maɗa je créé chain majum alal misali. To ta waɗi numéro ni sai wara iya haɗo delete ta haɗo ni shikenan a woggi chain majum go. To ko waɗi mi holli on no maɓɓitirta holli on no goggirta fu ngam min kam mi arti ɗo mari chain nda chain am miɗon mari yimɓe ko mben abonnement 261.
to an bo miɗo accani lien majum video lien chain majum ha les video ɗo ha premier commentaire be ha description to mi accani mani sai a iya do lien majum to a yi do lien mani direct waddete ha ɗo majum sai a wara a nasta a abona bani holli ma abonirtara to a aboni kujeji amin da dama min tokka waɗugo hedi chain majum an bo a heɓan kujeji majum inchallah ɗo on ragare video meɗen inchallah so tan foti ha video meɗen je yeso do o larani bayaniji whatsapp video meɗen do pixel lab bo inchallah asamere warande en continue jippingo videoji majum ko Allah lamiɗo koddiri be yerduye annabijo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam be yerduye shehu en meɗen